alhamdulillah rabbil alamin masyaallah ceerno e mim ske masyaallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin masyaallah en jiiɗo ceerno Bachir Thierno ngade ko France wonno alhamdulillah warti masyaallah warti ɗo jam e cellal kanko ceerno Bachir Thierno alhamdulillah rabbil alamin ceerno men jaha ndela auto boɗum fata galle men jaa mbaɗen duusa e nder duusa ceerno Bachir Thierno kanko woni ɗo machallah yeehi français dow jaam warte dow jaam o tawti jaam kanko ceerno Bachir Thierno salli jama moɗon machallah nen jehente bolto mbaɗen duusa e nder duusa inchallah mawla ceerno siraji pappa machallah kanko woni ɗo wonde bandiraɓe machallah camdira makko alhamdulillah non ceerno Jelal Dina kañumne koye jillu nde diwan ɓundo ɗe baɗɗe ko gurtan to wonno diwan Wali Diantangue kanko ceerno Jalaluddin Ba Yembor Thiam alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on gartina sanne on ñaganama jaam machallah oɗon ñalawma alet woni dimanche en hawre 5 lewru men avril alhamdulillah rabbil alamin yo taw ñalɗe nogas e jeegom ɗum noon en gari wadde duusa e nder duusa machallah oɗo saaha ceerno men woni duuse ngam fatude galle alhamdulillah rabbil alamin hanki o en mbaɗi namdal jinnaɓe ceerno men alañima Seydou jinnaɓe makko alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe heewɓe nde saka jinnamen rewɓe mawɓe mbaɗi hen vokuloji kalni hen ko heewi ha ɓeydi hen ko heewi hay jinnaɓe men ceen siraji mo ceerama Samba mo ganduɗa khalifa ɗon ɗo wuuro men Cikkitte kañum hoorum kañum kadi jabtima haali hen ko heewi machallah hay ni namdal ngal ɓeydi hen goɗɗum ko en ganda ko ganduɗa poɗen andude naftorɗen en jettima kanko ceen siraji ceerama Samba ɗo Cikkitte jinnagal ɓesgu ceerama Samba Ba ɗo Cikkitte kamɓe foof en calmini ɓe jurmama no feewi jinnamen debbo en wiye nen Farmata Ba ɗo kaftin ɗo jooɗi oɗo saaha kamne kadi waɗi hen vocal haali hen ko heewi machallah holli hen weltare mawɗum feewi no feewi jinna debbo ko Mama Hawli jinnaɗo gorko ko ceerno Saydou Alpha alhamdulillah rabbil alamin en beltima no feewi to bandiraɓe mbattina killaji enen ndewi ndi machallah ko weltare kono kadi ko ɓeydare mawde alhamdulillah rabbil alamin nana kadi namdal ɓen hannde ko nana wonde jaabi nanɗo gural Saydu ɗo jaabi nan ɗon jaabi ki holko woni sababu makki ko saabi jaabiki ne juure ko saabi jaabiki e ko juure holko kewno ɗon holko wonno e less jaabi he holko wonno ɗon bandiraɓe gartan en hen inchallah wala non machallah ceerno Siraji An alhamdulillah rabbil alamin wallude sali tarabo jama mawɗo en Hamadou Ali Ly alhamdulillah kamɓe gonɗo e arde oɗo saaha alhamdulillah rabbil alamin machallah tigi jarama no feewi machallah ceerno Hamne Kebe to banggue inchallah Sidi Kebe alhamdulillah rabbil alamin non noon yeɓiyankoɓe Nangue TV joni jeenno oto ceerno alhamdulillah rabbil alamin ji nangue woni koye immade ngo cakal nangue ene nanggui vidéo seeɗa hatta kam men ji machallah oto feeñi alhamdulillah rabbil alamin dande ceerno Baro Ndiaye labtude welde nde alhamdulillah rabbil alamin eske machallah alhamdulillah ba ceerno machallah ceerno Haroun Demba on soforo Alaji Haroun Demba ceerno Bachir Thierno machallah ba machallah
jam arte jam tawti kadi jam monsieur le maire e Thialy Baro mo Ceerno Abdou Aziz Thiaro alhamdulillah alamin yiɓenkoɓe Nangue TV machallah on jii galle Ceerno on jii ɗo fof ko hen jeeya galle sukaɓe o machallah alhamdulillah alamin en mbaɗi duuso garano machallah parti garane duuso nani alhamdulillah alamin no ɓiɗen ni namdal men kin jaaɓi haaletede guurel Saydou ɗo ganduɗa juuɓe ene juuroki no feewi holko kewno ɗon holko wanno ɗon yaaro mawɗo ko waddano ɗon e kin jaaɓi bandiraɓe gartan hen e taarih labɗo labtude julɓe naftoro non bandiraɓe heeɓe kolliri enen ndewidi namde ɗe enen ganda hen ko gandano enen ciftoro ko jejjitno heeɓe kadi tangga ɗum ene binda ene ganda ɓe kadi nangga kadi e koye ganda nde ko ni wayi no tarihaji ko hunde wonde fayida sanne eɗen jetta bandiraɓe ene jarnama no feewi no feewi no feewi non jahen nder jokken duuso ngo inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin oɗo koye batu he wona inɗeli ɗi joom haaji en waynotoɗo alhamdulillah rabbil alamin fof ko foye haaji muɗum alhamdulillah rabbil alamin nangoɓe lawol ceerno Amadou Tidiane ndi batu o machallah alhamdulillah rabbil alamin wate salatul fatih wonnango lawol ceerno Amadou Tidiane alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi hanki aset o wonno dawol ɗon ɗo Daka ngam fittude beddaji Daka ɗi alhamdulillah rabbil alamin gollama golletiɗe gollama golle mantiniɗe machallah baɗɗe fayida sanne bandiraɓe dawi e keewal dawi e peewal kono gollama golle moƴƴe machallah enen e koye men en jeehin tawtorede machallah en jii golle ɗe no feewi no feewi no feewi en keeɓi yiide noon ceerno Bachirou mo ceerno Ousmane Thiam wasiya mawɗo mo waɗi ko fewti e Daka o guila aroɓeɓe ha e taweteɓe ɗum noon foof nane Nangue TV machallah fate salatul fatih duwaw bato o inɗeli ɗi e foof inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima ngam arde juurade ceerno men mawɗo machallah ceerno Ibnu Mar ceerno ceerno Abdoul Hayy Diallo machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Tidiane Kaw alhamdulillah rabbil alamin Allah binayi salatul fatihi laaɓi capanɗe jeeɗiɗi
فاتحة صلاة الفاتحة. آمين. لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. yeɓiyankoɓe Nangue TV weltare ɓeydare machallah machallah kala subaka eɗen kewi wadde photoje kadi seeren ɓe mbaɗen ɗum estoti photoje ɗe ha vidéo kan ceerno Bourmar Ceerno e ceerno Abdoulhaji Diallo machallah alhamdulillah alamin machallah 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 alhamdulillah rabbil alamin est ce que machallah alhamdulillah rabbil alamin. alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibma Ceerno e ceerno Tidiani Kaw alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin okay machallah alhamdulillah rabbil alamin. rabbil alamin. alhamdulillah rabbil alamin machallah en naati boleru ndu alhamdulillah rabbil alamin en calmini musidɗo meɗen Oumar Soyibou Sarr to to Belgique machallah calminima no fewi machallah naati boleru ndu tan ciftoranmo alhamdulillah rabbil alamin jo kala inde walla mbaten alhamdulillah rabbil alamin ske ba amin machallah jibandaɓe rewɓe en goɗo wiidini barakal subaka aminde ceerno juurade ceerno ñagade duwaw ñagade yakuya heɗɗitinomo dagal nangoɓe lawol senama tijani hay yambaɓe kadi ɓe ganduɗa ko ɗannatoɓe yambaɓe waynotoɓe fof machallah goto haala haajum wadde duwaw ñago duwaw ñago yakuya nanga law senama tijani hadi law taala an alhamdulillah rabbil alamin machallah. yeɓiyankoɓe Nangue TV en beltanima julɓe kala woɓɓe kala en beltanimaɓe no fewi ñaganama jaam machallah ko weltare ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamin yoɓe kala eɗen jaago hesɗiɗe ceerno men ceerno Bachir ceerno ko jawde France alode warte dow jaam e calel kisal en jiima hande e dental he wonni kadi weltare ɓeydare noon en jetti bandiraɓe kala en juurimaɓe no fewi no fewi no fewi no fewi en yeɓiyankoɓe Nangue TV en garde vidéo ha ɗo noon ene ko wonde aadi kadi saaha goɗɗo so allahu lamɗo jaaɓi alhamdulillah rabbil alamin machallah no woɗo winni tan namdal men hannde ko kin jaaɓi haaleteki hakkude ceerno Ngaloyim Saydou e jinna ɗum o jaaɓiki ko kewno ɗon holko wanno ɗon toon to guural ceerno alhamdulillah rabbil alamin andu tarikhaji ɓe ma balloen hen ceerno Siraji Bappa alhamdulillah rabbil alamin nda koye goto e mawɓe dawol
gila e Dakar gila e Guessa Ceerno kanko woni ceensiraji papa alhamdulillah alamin jettiɓe jaari kanko ganduɗa Allah jal facca amen Ceerno Aliou Kane en machallah denndangal wallude makko nder golle Baba Mar Salen machallah ɓe keewi alhamdulillah mo ganduɗa ko ardiɓe golludengol mo ganduɗa ko Aliou Anen to legal Sipaw alhamdulillah alamin jettaɓe jallaɓe Ceerno Amadou Bayel Ceerno en alhamdulillah alamin fof ballodite golle ceerde ballodite dental ngal alhamdulillah alamin yewen ko Enaga TV en gada julɓe ha ɗo en ñaguimo duwaw en ñaguimo yafuya alhamdulillah rabbil alamin kala jiiɗi jokkodirde meɗen numéro men WhatsApp 78 119 00 65 alhamdulillah alamin